e jokkondiral Big Weltare TV bandiraɓe ceerno men ceerno Oumar Sow ari wallondirde e men caɗele gurdam jogiiɗo caɗele goragu jiɗɗo ɗannade ɗanniɗo mo dañani kayitaji debbo gonduɗo e gorko ladde kono kadi gorko gonduɗo e debbo ladde o wi jiɗɗo udditare ɓayre walla mbiyen ɓamtare jokkodire e ceerno Oumar Sow nodde 77 390 85 85 walla 77 697 24 57 ceerno Oumar Sow tan ñaw gasi ko mbinumami hanki jamma ko haltande ɗum hande kadi jawdi mawdi fondino yamni wona yi kam ganda mi waɗɗor hen mbaɗɗa hen naw en ha aljanna mi yiiɗa jawdi gandanɗa hoorema min naara ɗum tan maaya de mi haalnima noon koko addanam ɗo ko gandanɗa hoorema min daara ɗum tan maaya anani ko mbiwan ko wona nanani jawdi mawdi wona nani hanki jamma haalni kam mi nani mi fini joni kada haalni kam mi nani meddawa kada aɗa abbomi mi nani sagal mi abbe he somi abbaki ma watta ko mbimami ko jawdi mawdi mbimami mi nani ay baaxna yak moƴƴi jawdi mawdi hoto mi haaltani ɗum nene ma ganda hande kat ko wayi ko darta ha nene sona ko kalta e bam ko fombiri heeɗi nani no fura me minen artir hakkille ma miɗiɗa hanki babu kala ko jiɗirde guila subaka ha nangi mutu omo daro waɗat min kala ko jiɗirde ko nde wonto jaam mais hande noon ganda ko jamanu yaari welani ko a jaɓat situation te hande gonden ɗo muñira Allah jooɗɗa ha Allah tawma hen kala ko addi hokkuma jagga ɗum hen so dañi ko ɓurɗo baɗatnoro ganda hoorema gila namɗa hande so dañi o adda ɗo waɗa min kam mi najat walla an sukaɓe foof ne pomkodira babam addi jawdi mawdi wonde gallaji mawdi an aɗa wiye e muñan baba jiɗɗa ko wujji a addanma ay so addanɗo jawdi ko ɗo goppami ɗo mi yaha mi juuliya gari mais so wala holno jiɗɗa waɗa nene o yiiloyo hakkillema seeɗa o yiiloyo no waɗat mi ala haaju mo dartomo ɗo mbaɗa haaldema andi ko karamani ko so addani jawdi mo gandu ɗo mbaɗɗo Kene sike yo, wan kone sike, wan kone sike, kene sike, kene sike, wan kone sike tawana. Kene sike yo, wan kone sike, kene sike yo, wan kone sike, wan kone sike. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kau. Ko haaju mawɗo addimi ɗo sabu gallam noon a ceerno hen nde galtami galle joni joom suuɗam addi ɗon ko probléme mawɗo o wi tan ko hande somi arti galle mi addani jawdi taska asamano leydi haw ala way est ce que kadi oɗo gonmi ɗo hande caggal Allah e nulaɗo mum ko an tan goto wawi wallude e holɗum ko jiɗɗa ko ni jeni balliraɓe taw wona tullay o ñalawma sikkano ɗum addu kalisam rawani ɗo tottumami comcam ha kewi jasnerie uji ganillaji a yoɓani kam ha joni ɗum Allah tan wawi ɗum wona ɗum mbimam oto tampinam haal yew joni mbi noon komi yomnoyo ñamani ɓe mbiyata kam ko la wara haal jang wara haal ano commence ami ko debbo kat haɗo seeɗa wona sowona ɗum mi wiye hamini hawma Amadou mi nani ko mi yiɗa ko kam darbaɗa wawi noon mi yiɗa probléme probléme atta ayde bala nde ko kalis no wodi ɗum kam guila mi jibna ha hande ko hande mi meeɗi nande ɗum joni noon ya wat sérieux waɗa respecté ko mi yiɗa ko inchallah mami ar mi wawa ko mi inchallah attention de caɗele watta kaw attention de caɗele watta en nandiri okay
suutal ko la problème si bon comme en cas c'est là problème ata min ga adam ko problème ala on séeréer ba yee jawdi séeréer ɗum ko minen fulɓe je ko séeréer woni chef fulɗo min minen e mon kuli goɗɗo no woni kono noon woni kala jaggude ko e ay ya ala tinnima ɗum ɗamnala men ga alhamdulillah jarama jarama de ene sikke yo wonko ne sikke wonko ne sikke la ilaha illallah ya dal yo subhana jam subhana ma ko be ya Sabar kubal. La ilaha illallah. Mau mai do. Subhana jam. Salam kaya lo. Salam ala do. Bigal. Mau mai. Jël na Dawlam nawam. yow bi he. Ceeb al ngay. Ah. Ak ay al ngay. La ilaha illallah. Aku. La bi day bon ko. Kaw ande andana kulli fadi. Yow da mo ci ka ko bobu jawri ko mu. Ha? Après. Ko kal delo. Wi yow ay nelen ko du dan dama parce que andi ma mu jalo jawri. Min. Ko mo ci ka di ro ko. Anda an kulli fadi. Wodani sa wodana je nata play store won makire. Ay jiro. Merci. Donc gonno be ci ko bobu jawri ko wujja. Hein? Non, on va voir. Ay do per 2 heures du matin jamma. Garado. Mi nate galle. Mi ala ko dominal ka. Mi yani hay dara. Mi sik sa ko an bandu an soklo en suuduma. Hay dar mi yani. Yow bi mi ceeb wata jeew to to kase bi wal to ko jeew. Kaw e hakkunde ma e joome kaw barki ceer ko bolli feede tele wona nawi jawndi kaw La yo kitabi yalla. E mangu an ana nawani jawndi do ceeb. ko joni non tawi bongol Jeew. Ceeb. An ka tapale to to kase bi. la walla mbiɗa wona nango Billahi mi wayi bada ala ko de wa barakat. To tam jara wata kam kase. he Mi yalla wallahi mi yalla. ko joni non dawmi bongol Yo haale ma tan an. To to kase. la To kase bi mi wa to kaw hakkunde ma ala dawani mi yani hay dar mi wayi. haydara Yo mai ko don ha do don ha. Ko do min de do yo la yo la ceeb. Wa ceeb ya han. Ya han bi. Ceeb. Boy ko to ko. Yo mai. Ay. Acam bibi. Yo bibi. Oh ani ga. Ka boy acam bibi acam. Oh ani ga. O wi kam yo du mo jawdi. to meeɗa yiɗ jawdi ɗu E ko nyakati. to meeɗa yiɗ jawdi ɗu So jamma ari non. Yo mi atton nyaka jambe galde. Mi wuli jawdi mi yawa. So fi tan o ngago tan o luka o wiye ko o jaa ni. Te non o ala no go ganema. Ka bando ka ngabi do. mi wiya ɗuɓe Ja fini ka tappundo mo. ana kawnan an Hay o wi ko sa jamma yo ala yafa ma. Ka fo den ndiyam e dol ndedu. ay an noon kaw ndeke ka penowo mawɗo mawɗo an ka penowo barke ceerno koli fetanona bo mi wiya ɗum ay an noon an ka ɓi firawna jaaɗo Bi firawna. min fusagala Ah,